Jam wale mon bandiraɓe heɓiyankoɓe ayaw Piindi TV min calmini on ɗo mawɗon wonde dundi baba adam nde kala min bismimon e kelle gadane roɓinɗo jayndi talata joyi lewru novembre 2024 bisimilla mon e kelle gadane roɓinɗo jayndeji pudortoɗen ko jaynde gendire leydi Sénégal ɓe garti koye dutugol o mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba jaynde losole arti e ruttude teddungal o mo ganduɗa ko jalal mawgal gondogal e laamu leydi Sénégal darenoɗo ko hedno noon to banggue wonande boñ toon to jagorgal kalfinangal finance kam e budget o mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi kayno holli ko yetno noon to banggue wonande sunu mum ko nonne kadi o mo ganduɗa ko hoorejo leydi gonoɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall mo ganduɗa kay windi batake gam ruttude teddungal kam e duwanade o mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba gonnoɗo toon to ministre des finances et du budget ƴeewoyen jaynde Walf Quotidien ɓe garti koye kanko Cheikh Tidiane Dieye jagorɗo kalfinaɗo o e assainissement e jonde yewtere makko hanki goɓe jili o yani kanko Cheikh Tidiane Dieye e Amadou Ba ko nonne kadi Bougane Gueye Dany mo ganduɗa ko leader gomsa boppo hanki yewtere makko tawi noon ko kuccidiral e jayndiyankoɓe ɓe ne wayno o yani e Ousmane Sonko kono kadi o namdima ɗum ne waɗata tigui ɓaŋinte ko yiyete ko ngaalu mum déclaration de patrimoine kanko Bougane Gueye Dany holliti holko sabi Ousmane Sonko ha joni ni waɗani ko yiyete ko criminaliser l'homosexualité kono kadi o holli Ousmane Sonko ko neɗɗo joom ngaalu no fewi nde wata kadi ɓaŋinde kontuji mum ngaalu mum go jogui toon to caggal leydi kanko Bougane Gueye Dany o arti hen jaynde Les Échos ɓe garti koye poɗodiral hakkude o mo ganduɗa ko Waly Diouf Bodian kamɓe ɓe ganduɗa ko hujji kirantoɓe kollotoɓe toon to port autonome mo Dakar syndicat en o saaha de ne wayno tekkere ne luuɓa hakkude mabɓe kono kadi ɓe garti kamɓe Les Échos e duttugol o mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha mo ganduɗa rewino toon to ministre des finances et du budget o mo ganduɗa ko Amadou Ba yiiɗi jaynde Les Échos hanki o waɗi suspendre dartini kala ko yitno noon e ko yitno to banggue dawrugol tuma tigui ne wonno e wertago leydi Sénégal ko nonne kadi Macky Sall mo ganduɗa holliti dartini kala ko yitno noon e gueɗe ganduɗa ko ɗum campagne gam tigui ruttude teddungal kam e duwonade o mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba jaynde Tribune ɓe garti koye Bougane Gueye Dany mo ganduɗa hanki o yani no fewi e Ousmane Sonko kono kadi o arti en noon tigui ndo o nanguira wona hunde rewde lawol kono kadi o arti e yiide Ousmane Sonko alay sago wawa ɓaŋinde ngaalu mum kono kadi holli nangugol makko ala hay goto ko wona gonɗo caggal so wona Ousmane Sonko jande Tribune arti ha joni e duttugol mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba dewnoɗo toon to ministre des finances et du budget cankiɗo toon to Paris lamorgo leydi France kono ɓe garti e ko yitno wonande hol darde nde o mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi foti darade beele tigui ha joni ƴewtade ko yitno noon e maaje ɗe ha ɓuuri tengtude ɓen awoɓe beele rende ko yiyete ko liɗɗi taweteɗi e maaje kaɗɗe ɗe jaynde li quotidien jande li quotidien ɓe garti koye Bougane Gueye porte plainte contre la gendarmerie kanko Bougane Gueye Dany holliti mo wat porte plainte gendarmerie sibu nangugol makko wona lawol kono kadi arti e yiide wonande ala mo rewi ɗon so wona premier ministre Ousmane Sonko mo ganduɗa kay tigui woni tête de liste mo landa Pastef kanko Bougane Gueye Dany o arti ha joni e ɗiɗon sungoji ko yitno noon e wonande olo coalition Sammu Sa Kaddu darde nde ɓe dari gam daranade ɓesguji leydi Sénégal ɓe garti ha joni kamɓe li quotidien e duttugol mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba ɓe garti e yiide aduna o kala walla wertago leydi Sénégal ne rutta on mo ganduɗa ko kay tigui wonno jagorɗo finance et du budget ne rutta ɗumen teddungal jaynde Revue quotidien ɓe garti koye kanko mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba kolliti ko jalal mawgal leydi Sénégal mo ganduɗa wasi hanki o toon to Paris lamorgol leydi France e sanga tigui nde Rafi Dabbo heɓimo kanko Mouhamadou Moustapha Ba jaynde Témoin ko hen arti gam artude e duttugol mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba kawruɗo e layal toon to Paris leydi France ɓe garti e yiiɗo mo ganduɗa ko Macky Sall windi ɓatake gam duwonade kono kadi ha joni artude e mantude o mo ganduɗa ko gorko darennoɗo leydi Sénégal kono kadi ko cuuɗinoɗo gonnoɗo gollo mo alda e haala kanko kan haala
tawi e jayde témoin ko noon kadi o mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye windi batake duwanade kam e artude e wonande e neɗɗankagal o mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba ene tawi e jayde témoin las kayni ko hen arti in am généreux sani ali jayde las ɓe garti koye mande kam e duwanade e on mo ganduɗa ko kayti wonno jallal mawgal ko yitno e finance leydi Sénégal Mouhamadou Moustapha Ba kono ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko coalition gomse bopp ɓe korliti toon tuma tigui nde ɓe keeɓi to yiyete ko dade toon to bowal guendire leydi Sénégal maɓe mbatta criminalisé hadde ko yiyete ko banggue wonande fenade en jayde las arti hen jayde l'observateur ɓe garti natal mabɓe noon hande arti koye on mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba mo ganduɗa ko Rafi Dabbo kebɗo ɗum toon to Paris lamorgo leydi France kono kadi ɓe garti ni on ɓataki mo winduno ko ɓoyata ko mo artuɗo en bol ɗo e guendiri leydi Sénégal kono ko e duttugol makko jayde l'observateur arti hen ko liti wonande jalal mawgal ngal ministère des finances et du budget mo ganduɗa ko kay tigui leydi Sénégal wasi jayde l'observateur arti hen e en jayde enquête ɓe garti koye kanko o mo ganduɗa ko gorko duttiɗo Mouhamadou Moustapha Ba yiide jayde enquête ko gollal mo ganduɗa ko jalal mawgal toon to ministère des finances et du budget gollannoɗo ko alda e haala ko kañum tigui leydi Sénégal wasi kono ɓe garti e yiide wonande kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ruttimo teddungal Macky Sall windi batake wawde artude e o mo ganduɗa ko ɓuure kanko Mouhamadou Moustapha Ba neɗɗankagal makko kono kadi e golle makko ɗe ganduɗa ko labtude e yiɗi ni ha e banque mondial kayne kala bindi batake ngam duwonade kam ruttude teddugal kanko Mouhamadou Moustapha Ba jayde l'éveil ɓe garti koye lycée des nations armées ɓen ɓe ganduɗa ko enseignant ji ɗi ne wayno puɗɗima golle mumen kono ɓe garti kamɓe l'éveil ha joni o mo ganduɗa ko Awa Gueye gonnoɗo premier vice présidente de l'Assemblée nationale o arti tawi kadi ko gonnoɗo ni gardinoɗo ɓen ɓe ganduɗa ko rewɓe ɓe alliance pour la république arti holko saabi tawtoyde ɗum kamɓe wallude o mo ganduɗa ko Alsar mo Mamadou Racine Sy ɓe garti kamɓe l'éveil e duttugol o mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba jayde le quotidien ɓe garti koye kanko Mouhamadou Moustapha Ba duttiɗo jomum toon to Paris leydi France tawi noon ko ñaw dabbo mo ganduɗa heeɓimo ɓe garti noon e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui ciifi ɓatakuji ngam ɓatakeji ngam ruttudemo teddungal kam e duwanademo hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye arti e duwanademo kono kadi rendude sunu ɓesguji leydi Sénégal e duttugol kanko Mouhamadou Moustapha Ba ko noon kadi Macky Sall mo ganduɗa arti fannu no o gollirtuno wondemo jallal mawgal kono kadi neɗɗo mo ganduɗa ko joom hoore hisnde Macky Sall arti e ruttudemo teddungal ko noon kadi Amadou Ba mo ganduɗa hanki o dartini kala ko yitno noon e to banggue wonande e campagne électorale artude ga e Dakar kono kadi arti hollidde wonande neɗɗo mo ganduɗa ko mo leydi Sénégal wasi joom neɗɗankagal mawgal kono kadi ko kangue mairie darnoɗo leydi Sénégal toon to jagorgal kalfinagal aboñ leydi Sénégal ministre des finances et du budget kono nde kadi o mo ganduɗa ko kay tigui woni ɓen ɓe o gollottono to banggue wonande copareji ha to banque mondial ɓenne kala e wayno duttimo teddungal kam e duwonade kanko Mouhamadou Moustapha Ba bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV ko ɗum woni komin doɓinno woni kelle gadane ruɓindo jayndeje subaka hande o min dokka on aadi alarba janko sahore welede Allah ɗo en nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.